wonde so tawi neɗɗo ne yiɗi yaltude yeeɓe ñaantoto ko gila e nder galle mumen. So tawi kadi neɗɗo ne yiɗi wiyeede taarema yo taw ko ɓesgu ma wima taarema wona caggal leydi wima taarema. Enen eɗen nganndi caɗeele jojjande ade haqqiiji ade ñande fof koko jaɓɓa e ndiɗo leydi. E nder dumunnaji battidiɗi ɗi tan mi hollitima ɗum ɗo an jagorgal e balɗe ɓennuɗi ɗe tan won bonandeji mbaɗa ɗo henne waɗi ɗum ko yimɓe dadiɓe leydi ndi fonnoɓe rende yimɓe leydi ndi ɓe hen koyni yimɓe e nder wuuro Nouakchott ɗo henne wiyanoma wonde ɓe ndiwama mi nani ko mawɗo leydi ndi sali ngal ɗon kuulal yo fawe mabɓe min namdi hande hoto ɓe goni. Gueɗal ɗimmal ngal ko won baraɗo bonande haaɗi koye warde neɗɗo so tawi neɗɗo warama ene foti tawa ko ñawore mi namdimama ɗum ɗo henne ko haala Abbas Diallo kono ala ko jabtiɗami hen. Gueɗal tataɓal ngal on jiiɗo henne ko faati e policier ji tiguima ɗo koppi mumen e nder neɗɗo ene ciftina yimɓe ko wanno Amérique ko hono biyeteɗo George Floyd ɗum ɗon so waɗi ko ɗum a jabtaki. Gueɗal gongal ngal ko eɗen gandi rewɓe ñande fof ene bonandeji ne pawe mumen ɗo henne en donki hay dañande ɗumen eɓɓa saria mone addana rewɓe ɓe wawde renede. Eɗen jogui caɗele to banggue dañde hay kayitaji wiya wonde koye leydi jeeyaɗa tawa ka Mauritanie najo aɗa haɗa dañde kayitaji e leydi ma sukaɓe nan ɗo henne ene donki janggoyde école saabu ɗum ngala kayitaji ɗum ala ɗo yiyete sowona ɗo henne e nder ndiɗo leydi Mauritanie. Ñande 28 novembre oɗon gandi ñande fof ma rewɓe mayraɓe e ɓesguji mumen hono ko wiyete aliyatimeɓe ma jalto e beddaji ene ceppa ɓe tawoyino Mouhamadoul Abdoul Aziz 2017 kay heydi 28 novembre ɓe tawoyi Ghazouani ak juste 28 novembre ɓennuɗo o 28 novembre garone kadi maɓe wood moɓe to waɗa fof maɓe jalto wona loi amnistie jogori haddeɓe ɗum wona jeenari jogori haddeɓe ɗum. Ɗum ɗon so tawi safaraka kadi so tawi dame nder leydi ɗe uddama ñawirɗe nder leydi uddama alay saago ɓe jiiloyo ñawirɗe caggal leydi hoto neɗɗo wiɓe wonde gonɗon koye bonnude inde Mauritanie bonni inde Mauritanie ko nannguɗo ɓiɓɓe Mauritanie naɓe wari ɗumen haɗi ɗumen rokkede haqqeji mumen ñawore. Oɗon gandi kadi so tawi ala ko neɗɗo jogui hande so wona wiyade ɓiyum handi tan koye waɗɗade e saret ene rufoya mbali on oɗon gandi haqqe muɗum koko yaɓɓa. So tawi hande neɗɗo ne wi ha joni ɗo gonɗen ɗo yimɓe ne gadde e ñawirɗe wiya wonde ko yimɓe macciɗinaɓe ñawore rutto waɗa maslaha hakkude macciɗinaɗo e kalfunoɗo ɗum oɗon gandi inde Mauritanie koko bonata tan. Ɗeɗo gueɗe noon e gueɗe goɗɗe kewɗe ha kewi koye haqqeji aada e jaɓɓaɗi e nder leydi Mauritanie. Mi rutto no mbirunomi guila e adanni so neɗɗo ne yiiɗi yaltude yeeɓe caggal leydi yo war ko moƴƴi ko e nder leydi muɗum yo ñanto guila e nder leydi muɗum ɓiɓɓe leydi muɗum keptinana ɗum wonde ko mbaɗata ko ne moƴƴi kono wona wiide min jiiloyo caggal leydi yomin keptini tawa e nder leydi he min mbaɗata koko ganduɗa moƴƴani ko ganduɗa wonde ko yaɓɓude haqqeji ɓiɓɓe leydi ɓurɗi hen newade ni taw koko jaɓɓa. Ɗum noon loi one moƴƴi eɗen jaaɓi ɗum kono eɗen jiilo yen ñanto tawa e nder galleji men mbaɗen ko moƴƴi ko tawa e nder galleji men sen jeehi caggal leydi keptinaneɗen ɗum. On jarama. Merci.